ha hande tan ko enen jalti en jalti e nder galle he ɗo kiɗo muriteki ki dari ko hakkunde makki e galle o ko fodde metruji sappo fodde metruji sappo tawi eɗen gandi kadi murotoki ko safrata ko ina heewi no feewi no feewi no feewi mureteki machallah ko lekki wawki safrude no feewi no feewi no feewi hewki nafoore gila e ɗeɗi muɗum ha e siru muɗum ha e ɓiɓɓe muɗum ha e sa jeggi ɓiɗɗo a heeli ɗum ko wonata nder to ko en kalino hanki wonde won gaddunoɗo boom ina safra jusu ko ɓeydi hen ko nebam murotode ɓiɓɓe ɓen ɗon so kelama ina hame waɗe nebam minen ɗo e Saloum ɗam ɗon nebam ala ko ɗam ronki safrude e reedu gonɗo e reedu musori heeɓi hen tan fodde kudduyel yari inchallahu taala hayso tawino omo tallo ɗon e ɗon ma reedu ndu ɓuuɓ eyi en mbiyani kam ma sellu tan ɗum kono ɗon kam ma reedu ndu ɓuuɓa haw daña noon safrude te so duumima hen o serta e reedu musoro ha laaɓa nebam ɓiɓɓe murotode so mbaɗama nebam ko noon wayi ina waɗe nebam minen ɗo e Saloum miɗen mbaɗa ɗum nebam eyi nebam ɗam noon ina seeri eyi nebam ɗam ina seeri litere o ina jara 600 ha 800 nebam murotode kono noon ko safrata e neɗɗo ko neɗɗo wawa haalandema no ɗum foti eyi siro ko haalaka en kalino joni ɗaɗi murotoki dariki e Sara Hordolde danewal muɗum e ɓokki waabi jammi no mbiruɗen ni e jaabi dariki e Sara Hordolde so neɗɗo heeɓi ɗum ko dañi ɓutte o dañata ɗe ñiiɓa kadi ɗe mbaɗa nafoore eyi ɗe ñiiɓa ɗe mbaɗa nafoore